Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, amma lanndal fii foto no harmi umuman, ko honɗum woni ñaawoore carte d'identité, maa ɗum passeport, maa ɗum permis dogingol oto? Karamokooɓe wuuridaɓe ɓen fof hino naadi ɗum e addaruriyat. Hino jeyaa e daruriyatul haya, ɗii ɗoo piiji tati hannde. Ko waɗi Jalla wa Ala o wi'i, "Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi." O fensitanii on ko o harminani on kon fow, o ittitanii on kala ko lorra kan naɓi on e muuɗum, o dagintinanii on yer haaju on. Karamokooɓe usul ɓe wi'ay, "Al a'dharu tubihul mahdhurat, walakin tuqaddaru bi qadariha." Ngantooji ɗin e lorraaji ɗin dagintinnay harmuɗi ɗin, ko woni tun dagintingol ngol no haani eɓɓeede embere haaju on. Ɗii ɗoo tati karamokooɓe ɓen hino naadi ɗi e addaruriyatul haya, ɗi tawata ɗin goɗɗo hannde waawataa wuurude so heɓii feere dogingol oto, hara o alaa on ɗon foto. So o faalaama voyageude, ko maa o heɓa passeport. So o wuuray e leydi, o naata e leydi, o yalta, maa o sooda, o yeeya, hannde maa o heɓa carte. Ɗii ɗoo tati jeyaama e daruriyat, ɗi naati ka joom men wi'i ɗon, "Illa ma turirtum ilayhi." Ɗum ɗon ino jeyaa ittitaaɗi ɗin, wal ilmu inda Allahi ta'ala. Amma baŋŋe oɗa sonnaajo buumiiɗo ɗetti hijaabu shar'i, himo mari ƴeekan woni miñan moodi makko maa koto moodi makko, aroowo juha ɗum ka suudu, imma ko anngal faamugol, imma ko faale yi'ugol mo fewndo ka o buumaaki. Ɗii ɗoo fow ko piiji ɗi tawata tigiri ko waawi ɗi daranaade ñawnda ɗi, ɗi gasa, ko moodi makko si tawii hino tawti mo e on ɗon hijaabu maa ko on woni yaaduɗo e makko e buumagol ngol. Kono si tawii moodi makko tigiri yiɗaa huunde nden maa tiiɗaa e huunde nden, hootay e sonnaajo jaɓuɗo on reenugol hoore mu'un. Kono si tawii moodi makko hino jeyaa e gomɗinɓe, wondema ɗum hino waɗɗii, ko kanko darantoo miñan makko haa o atta juhude ɓeyngu makko ka suudu makko, wanaa ɓeyngu makko darantoo ɗum. Kono si tawii ko sonnaajo on faami no waɗɗii, moodi makko anndaa ɗum, o waɗi, o waawataa wowlande moodi makko yo on darano wallitoo ko o hoolaaki, o gomɗinaa. Haray ko kanko sonnaajo on etotoo ɗettude laawol ngol ɓeydata surrirde hoore muuɗum ayna waktuuji ɗi oya faaletee yi'ude mo ɗin, o rentoo, si tawii o waawii ɗum. Amma taƴagol ngol, ko si o fellitii, si o taƴike mo, nafay taƴagol ngol nafata. Si tawii taƴagol ngol himo felliti nafataa, maa ɗum ɓeyday oya bewre e hoore makko, haray rewataake e taƴagol. Taƴagol, ɓe ko wi'i ko lekki, kono ki ɗettaama woo ko si tawii ki ñawnday nawnaare nden. Si naa ɗum ko yo acce ɗon. Si tawii moodi makko hino tiiɗi e muuɗum, ko kanko darotoo haɗa miñan makko ɗum. Wi'a sa arii haaɗu ka yaasi, maa ɗum salmin duŋinoɗaa, o yalta naata maa o jonne haaju maa. Ɗum ko gorko on jogii on dawru. Ko waɗi Joomi men wi'i, "Qu anfusakum wa ahlikum naara." Ɗum ko kanko jonna. Kono so tawii ko sonnaajo on tun kañum faami, jaɓi, jogitii, ɗoo haray gorko on heewataa wallitaade mo e sifa ɗin, ko waɗi o gomɗinaa ɗum, o anndaa ɗum. No gasa o wi'a, "Onon on ɗuuɗu tun ɗuma, o no annduno ma, atto a buumaade." O hay so a buumanaaki mo jooni, anndi neɗɗo si anndaa diina senndindirtaa ɗum. Haray ɗon ko kanko sonnaajo on ɓeydata wakkilaade reenude hoore mum e oo ɗoo suka. Toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo arkisu ɓe peewal, holla ɓe kamɓe kadi no o yi'iri ni. Haray ko ɗum ɗon woni ko mi annditi e ngal ɗon lanndal. Wal ilmu inda Allahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Naam, amma ko yowndiri e baŋŋe julɗo honno pese on e série on, wano wi'irɗon ni, woni filmuji waɗeteeɗi ɗin e waktuuji heeriiɗi, ɗum kadi ko heewi yaadude e waktuuji ka julɓe ɓen juulata, ɗum heewaa waɗeede. Ko waɗi ko ghazwul fikri ɗum wi'etee, ko haɓirgol julɓe ɓen hakkil. E ɗii ɗoo ɗiɗi, Joomi men tabaaraka wa ta'ala yewtii julɓe ɓen wondema, "Qad aflaha al-mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un, walladhina hum anil laghwi mu'ridun." No jeyaa e sifaaji gomɗinɓe ɓen, tawgol ɓe ɗurnoto, gaa e kala ko tawata ko meere. Si tawi en jaɓi pese ko soobe, haray ko ɗon jokketen. Si en jaɓi pese ko meere, haray julɗo no haani ɗurnaade pottito kala ko wi'etee meere. Hiɗen anndi le pese ko fijundaaru e sama kala e kirɗingol. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, lette woodanii kala wowloowo kirɗina yimɓe ɓen jala, lette woodanii mo. Ɗum ɗo woni munkar. Si bone on woni munkar, haray no waɗɗi ma inkarul munkar bil yad, aw bil lisan, aw bil qalb. Tawgol hiɗa mettini ɗum ka junngo, maa ɗum ka ɗenngal, maa ɗum ka ɓernde. Amma si tawi munkar on hino wele, ɗon haray moƴƴiraali ma. Yo Allah subhanahu wa taala laɓɓin ɓerɗe ɗen e yiɗugol boneeji ɗin. Amma lanndal ɗimmal ngal woni waɗugol traverse ka maadi. Ɗum ɗon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Acca faamondire, ma ɗum darna. E wata hay fof wonde wolo ɓe ka. Ko ɓe gaago. Non, non. Acca lorugol, ma ɗum darna.